O yehi o ɓiltoyɗi ka paanal danki. O addi o jonnimmi. O wi yo mi yooɓo. Tammo on ƴetti ɗin, moƴƴini ñaamete. Ko mi yooɓo. Ko on ñaamete mi okkori on mawɗo. Jooni non o wii lan ko mi accitu ɓeyngu an gooto. Ko hombo e ɓeeno min mi accitata? E hino mi waata accitude ndi jawdi ndi bona. Ko ɓeyngu an arano on, kaa ko ɗimmo on, kaa ko tammo on. Ɓe fof hiɓe ɗoftii lan, hiɓe nanani lan. Ko hombo mi waata accitude e ɓe? Gasi, Tabara, mi nani ko wonɗaa haalde kon fof. Kono, jooni, ɓayle, ndi jawdi ɗo, ko wiɗaa kon, en accitataa ndi ɗo fof bona. Jooni anndi ko ɗum nde waɗde, acciten tammo oye. Jooni acciten ɗimmo o. Kono yo on ɗimmo kadi mo wata accugol. Wen ɗon on sikki on ɗon kadi moƴƴike e ma. Ɓe fof ɓe ɗofti ma. Jooni anndi ko ɗum nde waɗde. Jooni accude tammo o. A faami ni ko ɗon accu. Kono oye. A wata accude tammo o. On no ƴettan ma taw reedu. Aha. Ko on kadi moƴƴini ko ƴettuɗaa jonɗaa. Ayo. Ko jonnu ma ngal valise wa. No ɗum ɗo woni jibi liɓi. Ɗo ko Allah to wata en wallude ko honno watten ɗo fii tan perdu ndi jawdi. Hara perdaali ɓeynguuli ma ɗi. Parce que ɓeynguuli ma ɗi fof no hiɗu ma. Ɓe ɗofti ma. Ɓe nanan ma. Ɓe hiɗutu ma, ɓe fami ma, ɓe hiɗu Mi alaa hunduko, mi alaa hunduko wi'ugol kaari an. En seedi yaw. Aɗa en heɓiino ndaygu. Ayyo neene. Layru kon no waɗi? Kon waɗi singa jooɗi. Jooɗo. Waɗɗo jooɗi. Way. Ko honɗum waɗi? Way. Ko honɗum? Way. Ko honɗum won ma reedu? Woyyo neene, reedu ma ɗo ma mosude. Reedu an ɗum moƴƴinane lan siga ko moƴƴinɗo ñande. Moƴƴinane lan siga no mi yara reedu ndun no musude. Awa jooni ko watte? May naata ka suudu waaloɗaa, mi yaha ka dunkiire ley ga, mi ɗaɓɓoya haako kon nani. Yandi. Wone ɗo ka. O, woy, may waaloɗaa. Ta jooɗo ɗo kadi. May waaloɗaa, mi yaha ka dunkiire mi ɗaɓɓoya na. Allah ɓeydu afiya nafoowo ndu reedu accu musugol ma ɗo fewndo ɗo. Waddu e waɗa. Woy. Bonbon. Oui. Ko hombo? Ko min Yaasin. Yaasin? Naam. Jaaraama boobo. Jaaraama de. Eɗe e jam? Eyi. No ɓutti seeɗa? Alhamdulillah. On no hayfi? Ah, no hayfi. Mi jeeti gokkun? Ah, alhamdulillah. Way. Ina wonde tuma? Neeɓi seeɗa ko mi ara. Mi anndi Yaasin. Woni? Hay kiilan woni. Hay kiilan. Eɗe e jam? Eyi, yettaama. Jullo. No ɓutti seeɗa? Alhamdulillah. Moɓɓe ñiɓe e jam? Ah, alhamdulillah. Haray ɗo ko wakkilagol nani? Awa. Ceccu bonnataake. Ceccu bonnataake. Ceccu. Fewndo ko selluɗaa ɗon, ko ɗum wakkilotoɗaa. Ko goɗɗo gollanta ko woni paykun, ko fii yo ɓuttin so nawyi. Kono sukaaɓe hannde ɓe minnataa ɓe fow. Woɓɓe e maɓɓe anndaa ko faala. Kori jam. Jooɗo, jooɗo. Jooɗo. Kori jam. Ko mi waɗi? Tabintin haqqille ma de. Ka ko non problème yoɓuɗa. Wolanan. Ko wonda ɗo hannde. Aña go ɓiɗɗo an on ko gore. O suuɗata lan fus. No woni mo suuɗata lan an kan wota suuɗa. On nan kala ko faalɗa. Ko mi waawi ko mi waɗay. Si mi waawata mi lanndo waawɓe ɓen. Si ɓen no waawata min toro waawɗo Allah. Baabe. Naam. Ko fii Tabara. Naam. Naam, mo yahi. Ha, ha. Ɗum o yahi ɗaɓɓere. Ah. Tabara arti. O artuno hanki. Ka kan o tippori. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kono baabe. Tabara arti baabe mo sella. Tabara sella. Kono woni mo e muusude. Wallahi Tabara sella. Tabara ara o sella. O jipporo nokku o ronka jippagol ko an ɗo. On leeru ko arti ɗon. O wata largol o dérange am. Ko hombo mari ko findinammi sina kanko? Ko honno kanko o ardata? O jipporanno ko rongargol ɗo. Aben Tabara état ko état mo woni e mum on o leer ɗo. Tabara watano o howtugol ka mon ga. État no wayi on no wayi. Aɗo heɓude on état ɗon. Hari o annda hes ko juɗɗo. Hari o annda he fii ñaamugol. O annda jombo. O annda fii yargol o annda. Mi danki nocce mo. Fewndo ko o jaasi ɓuri ko o nawni ɗo. Mi waɗanino mo. Fewndo ko o annda fus ɓuri ko o nawni ɗo. Si o arti, est-ce que min e wi jemma? Yo konkanan o naata. Hannde est-ce que an konkani mi ɗo jemma ko niɓɓi ɗo ko niɓɓi mi faltay. Sabu ɓiɗɗo an o. Na noon fii so yehi ko ma ƴetti mo direct addi mo mina mayi fewten ko baaben ma. Ɗum na fus non. Ko non woni mo e muusude. Baaben Tabara mo no woniri noon. Mi annda Tabara so mo waawa so paralysie. Sike koɗɗe maayi. Tabara jokki. A mi annda Tabara. Konto itti ɗum ɗo. Sabu no Tabara min mo mi anndi on, mo mi ne'i on, mo mi duwani on, ɗaɓɓuɗo duwa on. Min na leylan waɗi goɗɗum har ko iwri Allah hewtata mo. Kono mi sikka Tabara o heɓe piwum ko tawata e yaade o wawata. Ha, ɗum ɗon, ɗum ɗon mi jaɓaani. Tabara. Kono gasi, ɓa Allah waɗi o jippori ko ma. Sa kadi o jippori ko ma ko weldugal mum ngal ka. Yo Allah hayfina mo hayfina kala. Mi hewti ko ma mi yiyam. Nani? Mi yehi mi ndaram. Jaram nani? Jaram. Mi weltike ha. Yo Allah ɓeydu barke ma. Amin. Baabe. Baabe. Tabara. Goɗɗo no heɓa ko faalaaka. Kono ko Allah jonnu ma ko ɗum jaɓata. Ko sabu o heɓi ɗo ko hanɗa. O heɓi ko yanganaaki. O heɓi ko biro makko yanganaaki. Few. Lettu ɗum. Ɗum ɗon kan. Ete toon moƴƴere ko moƴƴere yoɓitirte. Allah sellina nena o. Amina. Mi torki Allah yo Allah sellin o. Amina Allah. Ko sabu no o biro makko yanganike lan. Hano fotata ɗo ni ko ɓiɗɗo gooto Allah hokki lan. Kono himo yanganade lan, himo nafi lan. Ɓuri marɓe ga ɓe tato na jo. Lettu ɗum baaben. Ko yimɓe wiyata on ñaaki gooto no ɓuri sasa cuuɗi. Waɗaɗo barke, so Allah hokkimo ɓiɗɗo waɗaɗo barke, o yonete. No wawi so Allah hokkimo huɗaɗo, yonete kadi. Kono min ko mi yetto on ko yo muñño. Muññuɗo hoore fi Allah e fi nelaɗo. Sa yi Allah no wara ɓiɗɗo ma bajjo, ko ndaarugol si ya yondinata. Ko anndingol mo o halfine mo o okkamo. Allah waɗata ko ana. O goreejo makko ɗo o, kanka ɗo derfa. Emo wakkili yeru makko. Ɓa no woodi yimɓe hannde ko en tant que hiɗa selli, en tant que hiɗa mari, en tant que hiɗa fenande ɓe, en tant que hiɗon dogudude. Ko ɗum noon woopi o on arde woni haa ɗo. Haray mo ɓe mo wakkike kibori. Mo ɓe wakkike ngal. Ɗum jeytanaade ma seeɗa. Kono baabe. Yahino selli artino nawni. Noon woniri. Yahino selli artino nawni. Ko noon woniri. Yahino yahude artino waali. Hannde ko mi won ɗo, fii makko no maapini mi haa. Kono ɓa Allah no acci on ɗo on waɗaɓe barke. Fii makko no maapini mi ko hawri. Ɓa hannde mi won ɗo, mi wona ɗo, on dankoto mo. Hannde waas ko men ɗiɗo pet. Pellet ɗum fanke baaben. Baaben fanke ton wullo, ton wullaali hay fay. Hay fay. Fanke. Accee men minan enen gonɗon kadi fii Allah o no waali. Ma ko de noon nikkira. Accire noon. Baabe. Naam. Mi tawi yo mi hewtu kam on ka. Enen mi maapike mi aali. Gila koto Tabara hewtiti. Ñande o ñande reenaw maare maɓɓe no ɓurta ɓeydaade tun. Alaa e ɗuytaade. Ñande fini weeti, oo, hino ɓeydoo tun, hino ɓeydoo. Min jooni ko mi faalaa, ko yo on ndaaru.